kala fullo fu to fotti e fullo hani halata demgal ngal musini to daro e hala wongal jananal ɗum kanjum woni ko wangi wakkatire ko sobaɓe ɗiɗo hauri horejo laamu leydi Gini Bisau Umaru Siseko Mbalo hawtande e horejo laamu Gambia Adama Barrow ko ɓe kawri ha babal maɓɓutuki taskaram heɓanki lesɗe ɗen ɗiɗi lelewal nasara ma bo lantarki de latini hayri leydi Gambia ha laamu mayri ɗon hutinira e ɗemgal Ingilishi nden bo ha leydi Gini Bisau ɗon hutinira e ɗemgal tubankore Portugal gam nohon ardiɓe lesɗe ɗe hen hawtande e ministajo lelewal nasara jaltirɗo iga leydi Senegal kutinirayndi e ɗemgal tubankore Faranshi de ɓe potti ɓe ɗon ɓe fu ɓe kali ɗemgal fulfulde Minha mãe kam invite President Mbalo. Contente que as convite dinheiro mon Presidente Mbalo. Guiné e Gambia fof ko leydi wotri. Guiné ko Gambia e país. Musidal man so woni goto. Ma gente se você do som. O ma mballondiron ko ɗum watta on ha jahon yeso. So pa bojuda ngutro igila ko leva bos dian. Kono mi yi gila Mbalo woni President Guinea Bissau. Mas ngoja desde que Mbalo sedu Presidente na Guinea Bissau. Musidal hakkunde Gambia e Guinea Bissau beydima yaari yeso. Parentage entre Gambia e Guinea Bissau está na bay sodian. Ɗum woni hande nafa mun yalti hande. Aos mostrano je benefício de gila. Mawɓe men wonnoɓe ɗo ɓe. Bogarandis que estabali. President Jawara. Presidente Jawara. President Nino Vieira. Presidente Nino Vieira. President Senghor. Presidente Senghor. President Sékou Touré. Presidente Sékou Touré. E keɓuno miiro moƴƴo. Portanto, ele tem um bom plano. Pour ko musidal tan wawi nabde en yeeso. Mas só parentas com problema. Min battindiren gonen hunde wotere. No junta no ser um som. Gollanen yimɓe men ɓe. No trabalha para no povo. Wayno siko defgol ngal. Si para cozinhar. Ñamide ɓe defindi ko ɗum ñamten min hande. Ɓe anda ko no cozinha ba kala ko no cozinha. En fotanɓe yejjidde. E no kadi ɓe discussé. Ko mawɓe joguinoɓe miiro moƴƴo. Portanto, garantis que tem um bom pensamento. Ala enen ko joguiɗen. Mas a nós não catene. Ko duwanoɗo ɓe. Que não cadi beles. Pour Allah ɓumnano ɓe leydi ndi. Para Deus frianta terra. Minen wonɓe ɗo ɓe. A nós custa ali. Nden nangodira. Para não pegar outro. Nden guna nene goto ko baba goto. Cedo uma me papel. Men ballodira. No ajuda outro. Leydi men e jaaha yeeso. Terras por vai dia. On jarama e teddugal ngal men belti. Ko président Adama Barrow geni yewtude ɗo président Oumar Sissoko Embalo ɓatte sénagol maɓɓe ga andini kadi jama on Gambien sénégalais ma guinéen hewtuɗo o e nder Guinée Bissau ɗo koyoɓe andunaɓe étranger ma jaɓen wonugol africain e kadi culture ji men ndin valorisé ndi kanko président Oumar Sissoko Embalo gila o hewti ka pouvoir Guinée Bissau ɗo hay goto innata étranger on no ségréga ɗo étranger no lando ɗo fi kayɗi fop no andi ɗum ɗo ɗon haare sina goɗɗo toñumo e hoore ɗum président Embalo no noddi jama on fop yan wonu nene goto baba goto on. They say this is Fulanimo, he's my slave. If in Senegal they say the same thing, they say the same thing. It's our link. It's very important for us. And when we was just in the start, we don't have who gonna translate. Portanto, não catena aqui queira traduzir. When the President Barrow asked it, you are speaking Fulani or Manding, he said Fulani. President Barrow also is speaking Fulani. Ou Mandinga. But we can see this thing only in Senegal, Gambia, Guinea-Conakry, in Guinea-Bissau. Senegal, Gambia, Guinea-Conakry. That was the first state in the same country. E 4 estados, mas e mesmo país. We are very happy. Nós estamos contentes. Albarca. Obrigado. Acabou acompanhar presidente Adama.
yewtugol maɓɓe ka palais de la république ɗo tawno leeru juma on hewti ɓe wawno juulugol juma on président Oumar Sissoko Embalo e président Adama on jarama kala ko hani pullo fu pembiraɗo ko san ekkitoro e dow darnde nde ardiɓe ɓe hocci pullo fu to fotti e fullo hani wolwa fulfulde hakkunde muɗum koni mijoji moɗon andinemi ha komen seccon